Assalamu alaikum bandiraɓe laniyankoɓe senegal naɓe ko bandon Mamadou Abdoulaye Deme ɗo e leydi France e oɗo saaha oɗo alhamisa nogas e joyi lewru août hitande 2022 en cuwata o julde tisubara e wertago to leydi men Sénégal. Mi salmini goto e moɗon foof, mi salmini ɓesgu leydi meɗen foof. Mboɗo yiɗi artude ɗo hen ko fewti e recensement mo ministère des affaires étrangères leydi Sénégal ummini fewde ɗanniyankoɓe meɗen e yamirore hoorejo leydi meɗen. Hollitama kala jiɗɗo ene nodda hen yo wanjito mbale Sénégal ne anda ɓesgu mum wonɓe boowal holto keedi, hol kañumen, hol sifaji mumen to banggue ko liggoto ko worɓe hen, rewɓe hen, duuɓi mumen wawa jogade famamuya ɓesgu mum wongue aduna he holno wayi. Hewɓe noon ene gartira men namde mbale ɗum ɗo ala addata janggo caɗele fewde won yimɓe meɗen wonɓe laddeji he taw en jogui ɗereji baɗɗi ñooke mi wira noon en pamodiri. Ko ardi foof leydi kay ene waɗɗe muɗum andude yimɓe muɗum hoto keedi e aduna he holno ɓe poti. Ɗum leydi foof mi wiyani laamude mbimi ko leydi foof ene foti andude ɗum, ene moƴƴi anda ɗum. So wona no welsidare ɓoyde hewɓe kaalino ɗum dente Sénégal naɓe ha tegte France kaali ɗum ko ɓooyi ene joguino feere no waɗirte no guila adane taw limore nde taƴata. Hol ɗum carte consulaire mo consulaji men mbaɗanta kala garɗo e leydi, ɗin carte consulaire uji so tottanoma teddungal ngal kandi nafoore taw sa heeɓi ɗum ene lomto dentité leydi Sénégal. Kala haaju mo dentité ñawdata taw on carte consulaire ene jogui nafoore muɗum. Kono so tawi carte consulaire a yeehi consulat a fewni ɗum windama e carnet a heeɓi ɗum a addi a waɗe nder wolis ma, nder wahande ma, nder armoire ma, ala ko naftanma, a ummotako aɗa yaha haqqe temedere kilométre aɗa fewni a kayit mo ala e ma nafoore. A tirta ɗum mandat, a waɗirta ɗum hay hunde. Ko ɗum ɗo woni ko addi carte consulaire uji meɗen bawnoji wonde sababu ha limore wawa dañede ko ɗum haɗi ɗum amnade. Sehilaɓe rendanoɓe darde nder union des travailleurs sénégalais en France action revendicative kaali ɗum gila duuɓi 1980 bindi ɗum kaali ɗum. Ko ɗum waɗi hande l'état du Sénégal anda yimɓe muɗum e aduna he holno ɓe poti e hoto ɓe keedi. Joni noon yimɓe meɗen joguiɓe kulhuli ɓe min dey ko pammi laamu Sénégal yarani e ɗum ɗo bonnande ɓesgu leydi Sénégal ɗanniyankoɓe muɗum rendinde ɗum e woɗɓe jabureɓe ɗum wawa sellude. won noon ko dalillaji mum kadi ne goodi. Eɗen gandi ñooke joguiɗen ɗe no mbayi so tawi a arti aéroport so tawi wonko ɓe beela famde e mbawi ɗum famde, kono noon wona ɗum woni haajuji mabɓe. Ko ɗum waɗi dal min ko koddirmi ɗum ɗo wawa bonnande ɗanniyankoɓe. Min de en deeƴi haqqillam mi waɗi won noon
mboɗo andi leydi ene foti ɗum jogade ene foti ɗum andude ɗum noon so tawi kala mo ɗum deeƴi haqqille mum yo wat ganden no poɗɗen e aduna he so tawi noon deeƴani haqqille maɗa aɗa jogui sifaji wonɗi ganduɗa ɗi aɗa huuli eyyi ɗum kadi ala ko wawa hen ko ɗum ɗo de jinmi haaldude e bandiraɓe sibu hewɓe hen eɗe nodda ɓe jona foof namdo ɗumen holko paami hen e min de ko ɗum ɗo paami hen Allah jarama on jarama